Fakop Sénégal ko nokku gardo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakop Sénégal woni un sponsor leader yewtere mon Debbo Africa. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah juure Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasil men Nourdine Hammadou Aliou gorko mo Daara e dewre makko en juurima ɗon dendagal serenɓe furankoɓe kala e ñaguimaɓe ɓe duwaw en beltinima Allah kadi nde hokki en kadi haalde cellal hokki en coftal ha mbawden arde joɗanade ɗo bandiraɓe jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha taw ko émission meɗen Debbo Africa émission mon mo ganduɗon ko ɓinguel mon badiraguel mon bandiraguel mon dewel Sali Dia debbo mañam liidu bani buuɗi sipatoroɓe sipra jam lehe waɗande on hande noon son jiiɗi on jii ɗumen goni ɗo gandon tigui hande Pindi TV yalti Dakar hande Pindi TV nana tigui e nder diwan mum Pindi TV nana tigui hande e nder Fouta Toro emin ɗo e nder Matam so tawi a nani Matam noon ko Matam ville tigui hande min goni non wadde min jodi ɗo e rewɓe fulɓe ɓe tigui rewɓe fuutankoɓe ɓe tigui rewɓe kadi paanoriɓe pulago ɓe no goni ɗo e nder Fouta en mbaɗa ɗo golle baɗɗe fayida wadde noon en jetti Allah en jetti sponsor meɗen leader mo ganduɗa ko Fakop Sénégal noon ko Fakop mo Tidiane Bousso gonɗo to e VDN Sika Mermoz mo ganduɗa min goɗɗani restaurant l'endroit o emin goɗɗani kadi juma o noon mbiya onon kala mon jiɗɗo pentude jooɗo e waɗa feere jokkodire e Fakop Sénégal e ɗeɗo tonggode inchallah ɗe min gaddan toon wadde noon en beltanima beltanima Tidiane Bousso e dendagal partenaire uji Pindi e kala eɗen cawdidirno ɗon e bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa ko Matam naaɓe koye département o ɓe jeeya ɗo e junggam ñaamo eɗen cawdiri ɗo e biteɗo Hawwa Sy kono noon ene sawdimo biteɗo Binta Fall junggam ñaamo ga kamɓe junggam nano ɓe kedirimi junggam ñaamo mo ene heedi ga e Wuuri Ba ko rewɓe ɓe ganduɗa ko rewɓe tidɓe dariɓe kadi ko rewɓe liggotoɓe ɓe ganduɗa e ko jiiɗon ɗo yesso amen ko ganduɗa ko transformation céréal ɓe ganduɗa kala ko woni ko yimɓe ene cohla e nder galleji ɗum guilay eau de javel guila e jus bissap jarateɗo ha e kosam ha e gawri foof men gartu hen ko ɗum woni koɓe liggoto ɗum noon haade men woɗɗoyde e dokken ɓe konngol ɓe calmina bandiraɓe garten hen inchallah bisimilla ma Hawwa Sy e Pindi TV. Assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Pindi TV min beltima e invitation min calminima an e équipe ma kadi mi salmini kadi ɓe ndendumi plateau hande kadi ko weltare mawde addude ɗo hollude vraiment yeeɓiyankoɓe golle baɗɗe fayida batteɗe e nder région de Matam. A jarama Hawwa Sy ka sisi ko noon ɓamta dande ma nde mbaɗa kono mo wattaki ni guila yeeɓiyankoɓe mbasde nande dande nde sen gummima e Hawwa Sy eɗen paye Binta Fall la Lion Binta Fall bisimilla ma e Pindi TV. Assalamu alaikum bandiraɓe Pindi TV Sali Dia min mbimi bisimilla ma e wuuro ceerno Mouhamadou Samassa min calmini ceerno Mouhamadou Samassa min calmini ceernaɓe Fouta fof wonɓe Fouta bisimilla ma e Pindi TV bisimilla ma e yiɗɓe ma bisimilla ma e yidde fuutankagal ngal ko ɗum adduma ɗo ha e nder région de Matam sa ari ɗo a bismete par ce que a ɓiɗɗo pullo lamminɗo fulɓe e foof to gonɗa bisimilla ma Seydi Dia Pullo. Jarama Seydi Fall wadde noon eɗen payi gayi e jungo meɗen ñaamo Wuuri Ba salminama juurama. Hey, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mi salminima nde sali mi salminima no fewi mi juurimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi salmini dendagal wonɓe Pindi TV guila e directeur o ha e heddiɓe animatrice uji keddiɗi ɗi mi salmini dendagal fuutankoɓe kadi to mbawi wonde kadi a wiyama bisimilla ma e nder Matam e Kagulaɗe a wiyama bisimilla ma e reedu Fouta noon. Allah jarama a jarama Seydi Ba mi yon kadi mbani Ba en calmini noon ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia e mawnum Haroun Moussa Dia ha to Burkina Faso ko noon tigui directeur men général kawɓe Samba Diop ko ɗon tan dewreten calminen yeeɓiyankoɓe Pindi kala eɗen gara ga e Hawwa Sy wonko min jiiɗo ko ganduɗa ko ñamete e ko laɓɓinta galle donc aɗa wawi wadde meɗen présenté hol adduɓe ɗum o kadi hol saabiɓe ha mbawɗon liggade e nder ɗum ɗo. eyi Sali a jarama kadi mbaɗo welto vraiment e ngal ɗo namdal saabu ɗum ɗiɗo hande produit ji kala jeeyaɗi ɗo henna ene waɗi produit ji kadi goɗɗi ɗi gandanɗa waɗaka ɗo exposé kono rewɓe dariɓe ɓe
rewɓe dariɓe tiiɗaɓe koye mumen ɓe mbaɗi ɗumen rewɓe région de Matam ɗum ɗo addi ɗum ko monsieur le ministre de la justice garde des sceaux Malick Sall ene wonde Abdoulaye Sy Dage sabu ɗum ɓe jogii kamɓe ko yiyande une vision par ce que aɗa anndi ko wiyete ko politique ɓolo ɓolo ko mbiyata ko ndiyam ɓolom lammata kamɓe eɓe nganndi politique ɓolo tan wawa ñiibde yimɓe ɓe wawa ñimnude kadi yimɓe ɓe e nder base uji mumen wadde ɓe ƴeewi ɓe mbi il faut mbaɗen politique de développement ɗum tagi Malick Sall ene wonde Abdoulaye Sy Dage ɓe jogii nde ɗo yiyande ɓe jogii oɗo initiative wadde karallagal e rewɓe e jeunesse dariɓe yaadude nak e pelle ɗiɗi wiyeteɓe prospective républicaine e J2M sa woni jeunesse pour Malick ɓe gaddi oɗo initiative ɓe mbaɗi karallagal ɓe formi hen rewɓe e sukaɓe e hay worɓe kadi ne mbaɗa kadi hen formé e ɗiɗo foof ko jiiɗon ɗo e table o seydi Sy haala ka laaɓi cher eɗen mbawi andude ɗum ɗo ko holde maître Malick Sall ene wonde Abdoulaye Sy Dage holde ɓe gummini ɗum ko beele ɓooyi walla ɓooyani sen ƴeewi ko fuɗɗa ɓooyi hande ɓuuri hande plus de 3 ans ko hen wona plus de 3 ans hande ko hen wona par ce que eɗen gandi région de Matam o ne yaaji il y a 3 départements kono gonɗen koye phase d' expérimentation won hemnoɓe hen guila nden hande kam mbiten ko yaaji département Matam o foof hawri département Kanel kadi natama donc wadde ko fuɗɗa ko ɓooyi donc mon fof ne andi ɗum ɗo neɗɗo finta han ñalawma waɗa ɗum ko ma jangge min mbawi andude beele jangguinɓe on ɗum ɓe gummi ko banggue goɗɗo ko wayno Dakar en walla gummi ko caggal leydi gaari jangguinon walla jangguinɓe on ɗum ɓe ko ɗo e nder Tigue Fouta gaari jangguinon ɗum Sali c'est une très bonne question parce que eɗen gandi kala ko jiiɗa comme min c'est mon domaine en tant que chef division planification et formation kala ko jiiɗa neɗɗo ko ma holle kala ko jiiɗa neɗɗo ko ma heble wadde ɗum ɗo ko formateur idi addede no mbirumami phase d' expérimentation no formateur adda itta guila Dakar adda ha ga waɗi formé yoga e rewɓe yoga e jeunesse hande noon ɓe jeehi ɓe mbawni koye mabɓe ɓen formanoɓe kamɓe mbaɗata déplication e formation par ce que eɗen gandi ko mbiyata ko a wawi kadi komo kolleɗa ko a hollat wawɓe mbaɗa par ce que ɗum ɗo no mbirumi ni ko rewɓe formaɓe ko kamɓe batti ɗum e ñande forum he ɓe batti ɗiɗo produit ji kadi ne waɗi produit ji goɗɗi e wadde donc ko formateur idi arde holliɓe ɓe mbawi hankkadine rewɓe kañumnen jahane mbattoya formation ngaji ɗi Allah jarama seydi Sy eɗen gara ga e wuuri ba junggam ga e ñaamo wuuri ko an woni coordinatrice o caggal ɗum ɗo nde ƴetta baɗo on formé ari formi on min mbawi andude premier fois nde formé hoɗon ɓe no koɗɗon beele oɗon kewi beela kadi ndeɓe gari ɗum nde ndeɓe gaddi yiyande nde beele yimɓe jeewi famde ɗum par ce que enen gandi enen furankoɓe hunde so ari en kewani fuɗɗude kewɗen ko abbade hunde so ari so haalama tan kewi wiide ko kecce donc beele nde ari aduna nde beele o noritima hen no poɗɗo nortirani ni walla ko seeɗa gonɗon ɗon ha joni waɗɓe paami gabbitima on eyyi Allah jarama Sali mi salminima no fewi mi salmini kadi gadduɗo yiyande o tigui rigui hono maître Malick Sall e Abdoulaye Sy Dage en calminimo no fewi kanko Abdoulaye Sy Dage won noon kala ko ma e radde ko jawgal rondi neɗɗo wawa hebde neɗɗo lekki ngabbude e lekki ha heeɓa lekki kono ne wawi ngabbude e neɗɗo ha heeɓa neɗɗo Abdoulaye Sy Dage nde ari nde holli min maître Malick ne so Allahu lamɗo jogui emin jogui yiyande ma naw min ha yettina min président de la république donc emin calminamo no fewi de passage ɗum nde Abdoulaye Sy addi ɗum e nder région de Matam nde o addi ɗum nde ko yimɓe seeɗa jaaɓi yaadude e amen par ce que yimɓe foof mbino ko yahata no kewɗen waddini tan kono alhamdoulillahi rabbil alamin nde min puɗɗoto nde min puɗɗori ko capanɗe joyo e joyo neɗɗo hande alhamdoulillahi rabbil alamin en mbawi wiide tan ko puɗɗiɗen ko pelle jokkiɗe hen ɗe mi haalani tan fedde nde gonmi nde woni 100 mo neɗɗo jiida pelle jokkiɗe hen ɗe hande woni ujunnaji yimɓe ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi kadi yimɓe ɓe ne engagé hen no fewi won noon saaha e saaha kala woda ko addani fuutankoɓeɓe o addana ɗumen gueɗel hen foof formira ko banggue cabune ɗe e eau de javel o idi arde ɓoyno jus o ari ɓoyno céréal o kadi ɓe gaddi ɗum noon ko yettere Allah no fewi eywa a jarama Seydi Ba a haali ɗo haala cabune e eau de javel fof beele caggal nde heddiɓe paami gabbiri hen
onon joni waɗoɓe formé ɓe hoto woni siège moɗon hoto kawru hon e kala saaha beele wonɗo kawton sac lewru mbaɗon ɗum walla kawton ko chaque semaine walla honno liggorto ɗon. Allah jarama a jarama addiɗo kadi namdal bangal fayida nde won noon kala ko jiiɗani fuɗɗo tan dañat to fuɗɗori kadi ɗo fuɗɗoto ɗon e ɗeɓa muusi seeɗa kono alhamdulillahi rabbil alamina eɓe jogui jiyanɗe ma hande min nokku ɗo min ndendi taw ko nokku mo ganduɗa ko yimɓe foof kala cohluɗo formude e formede e cohluɗo liggade ara liggo hen kono ɗo noon ni tan min jarata koye wadde ɗum e centre uji taw a nattanda ko hen min jarata eyi a jarama Seydi Ba mi ara ga e junggam nano mi yahro Binta Fall caggal nde nadɗon e ɗum ɗo beele nde nadɗon hen nde hande won changement mo jiiɗon a tant que rewɓe beele ɗum ɗon waɗi rendement. a salmitama Sali Dia ene waɗi rendement par ce que formateur uji gummotono ko Dakar alhamdulillah hande yimɓeɓe goto ummaki Dakar koɓe Dakar naɓe polmuɓe ko ɓen formateur rewɓe heddiɓe ɓe donc ene waɗi rendement debbo foof ene wawi fenande hoorema eau de javel aɗa wawi fendande hoorema kosam aɗa wawi waɗande hoorema cagri aɗa wawi waɗande hoorema condi guerte aɗa wawi fenande hoorema ñebbe e ñeliko foof nanɗo hen donc waɗi important par ce que a jooɗoto pewna na eau de javel ma ha feewa jaaha min jahano boutique min codoya joni ko minen boutique aji ɗi kamɓe commande o min jeeyaɓe e nder région o donc min jii hen rendement wonno no Malick Sall ari e nder région o omo walla président Macky Sall o wi kanko arani wadde politique mais o ari ko wadde politique développement min noon somi yiiɗi yaadude e sukaɓe saka rewɓe jinmi ko rewɓe ɓe daña to nangti ha tiiɗi Ablaye Sy wi ko ɗum woni ko umminimi minnene ɗum tahi ɓe jaggui rewɓe Fouta foof ɓeɓen kolla ɗum holno sabunde fewnirte holno neɗɗo wawi liggirade daña ko donc ɗum addi ɗum ɗo foof hande minen go foyamen jooɗiɓe ɗo en wawi fewnandemo eau de javel go foyma en wawi fewnandemo jus bissap jottoɗo 6 mois taw bonani donc minen ko yettere Allah no fewi nomin dañi Abdoulaye Sy e nder région o nomin dañi Malick Sall e nder région o wonno président Macky Sall wi ko émergence ɓe gaddani minen politique émergence hamin liggo hen hamin jii hen koyamen yo Allah junno yo heddiɓe foof min jiiɗi ko yaka e toute la région de Matam go fof to debbo to woni groupement debbo woni ɓe rewɓe ɓe formaɓe ɓe jaaha toon pormaɓe ɓe mbawa yaltinde koɓe jangguina ko ɗum woni ko woni ɗo ko hande. Allah jarama a jarama Seydi Fall wadde noon jeehen jeeɓoyen publicité meɗen Fakop Sénégal gartan émission ɓeɗen joni inchallah. o ko nokku mawɗo to banggue peinture cinkalɗo e Sénégal Fakop Sénégal addani on sifaji certuɗi to banggue peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon estico yamanda enduit poussoir pinceau jaaduɗo e jamanu taw foof koye prix mo tiiɗani so tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon ha e cinkal nokkuji mon ɓattoɗe Fakop Sénégal ɓerɗe moɗon ɓuuɓa amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi ko yoɓɓi ko yaadi e jamanu ko ɗum saabi min gaddani on Fakop Sénégal beele beltoɗon jettoɗe min ko yaawi onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon ngare cuɓaɗe ko yooɗi to Fakop Sénégal amin desani on toon fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min toon to VDN Sikam Mermoz amin kuccodiri e restaurant l'endroit min goɗɗani juma o walla jokkodiron e ɗi numéro ji 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 fixe 33 825 00 66 Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakop Sénégal woni sponsor leader yewtere mon Debbo Africa. aɗin jarama on jii publicité meɗen Fakop Sénégal mo ganduɗon ko quincaillerie moderne gonɗo e VDN Sikam Mermoz taw ganduɗon ko jeeyi ɗum ko Tidiane Belli Bousso gorko ma Agnam Sivolo baɗɗo ko mbaɗi waɗi ko mbaɗani o addan en peinture joɗɗo addan ɗum kadi leñol fulɓingol foof eɗen mbiya noon ko neɗɗo riddata yaltina ko so riddi nani ɓuuri ɗum wadde noon kanko woni partenaire meɗen leader kanko woni sponsor meɗen leader ɗo e Pindi TV e ɗo émission meɗen Debbo Africa ɗen mbiya dendagal bandiraɓe so jiiɗi peinture joɗɗo e jokkodiri ɗeɗo tonggode jaaha inchallah mon keep
peinture jooɗo peinture on peinture galleji moɗon guila nder ha e bowal taw pusuji moɗon julani eɗen mbiya kadi dendagal partenaire uji ɗi dendagal sponsor uji yo banno Tidiane Bousso waɗi ni beele télé meɗen ene mbawa yaade yeeso tawɗon gandi télé Pindi TV ala ko ummin ɗum sona pulago mi arta ha joni e Binta Fall mbiɗa ene waɗi rendement par ce que on batti fenude eau de javel codonoɗon koye boutique ha joni ko boutique aji batti arde e sodde moɗon oɗen gandi bisab ɗum ɗo koko yarete sa feeni ɗum ole jaaha codoya boisson uji gazeuse aɗa wawi sodde ɗum jara sabunde nde aɗa wawi lotorade aɗa wawi wuppirde beele caggal ne jeeyoton tan ɗo e boutique aji beele oɗon jeeya oɗon mbaɗa ɗum exporté oɗon jaltina ɗum ɗo raison o ene yaaha ha Dakar walla oɗon batti yaltin ɗum ha watti yaltude leydi jaaha banggue goɗɗo sali koye région pour le moment hen min goni kono inchallahu rabbi min jiiɗi président Macky Sall walla minen min mbawa wadde présenté foire uji gonɗi e nder Afrique ni ko ɓuuri Sénégal Afrique min jaaha min présenté ya Sénégal par ce que ko fewnteɗo ko local ko ɗo e Sénégal follere nde ko Sénégal rema gowri ndi ko ɗo rema eau de javel o ko ɗo fewna donc min jiiɗi ko nawde ɗum partie du monde foire kala to woni min jiiɗi président Macky Sall walla ɓeɗo rewɓe dariɓe susɓe sasɓe o walla ɗumen min mbawa yaltin ɗum pour le moment noon koye région o tan min goni ko min jeeyata Allah jarama Sidi Fall mi arte ya Hawwa Sy Hawwa caggal ne mbaɗa ɗon formé ha paari kadi mbiɗa won wonɓe e département o so tawi en jumani hay département Kanel fuɗɗima beele oɗon jogui tan ɗo ganduɗa oɗon mbaɗa formé yimɓe kadi beele caggal onon no mbaɗɗon formé ha paari nde beele oɗon jogui yiyande jaggude tan ƴewon centre mo ganduɗon on mbaɗat formé année o foof hay sinno ko e année oɗon mbawi wadde hen formé 6 mois dans l' année walla 3 mois dans l' année taw kala gonɗo e Fouta en wawi arde waɗane formation eyi eɗen gandi formation no fuɗɗino nde waɗete noon nden koye galleji rewɓe kañumen ƴewata nokku to kawrata kamɓe cuɓoto nokkuji mabɓe par ce que il faut yimɓe paama ko pelle rendinte pelle ɗe noon koko mbaɗa formalisé par ce que eɗen gandi fedde hay sa heblimo so ala kayitaji won hen so yiiɗi ballade wawata ballade wadde noon pelle ɗe ko pelle cañaɗe noɗe caña ha paari nde ɗe ƴewana kayitaji eɓe liggo eɓe ndenda kamɓe noon cuɓoto nokkuji mabɓe soit ɓe cuɓoto présidente ɗo soit ɓe cuɓo kadi galle joom wuuro kala to ɓe nani ɓe kawri ko consensus hande noon alhamdulillah e dow inde prospective républicaine e ballal Allah e ballal nelaɗo mum e ballal Malick Sall ministre de la justice garde des sceaux e Abdoulaye Sy Dage ɓe mbaɗi feere yaadiɓe mumen ɓe mbaɗi feere hamin dañi centre de ressources et d' incubation to centre woni ko Wourossogui hande gueɗe kewɗe batteɗe kadi wona tan formation transformation wona tan kadi ɗiɗo produit ji rewɓe ne mbaɗe hebloji kewɗi comme no entrepreneuriat no leadership local donc il y a d' autres types de formation ɗi gandanɗa hande rewɓeɓe ene keeɓa ɗumen kala ko gandanɗa ɗum ene wawi ɓeydudeɓe kala ko gandanɗa ene wawi walludeɓe e nder golle mabɓe ene wawi kadi nawrudeɓe yeeso hande vraiment ko mbiyata ko équipe ono miijo ɗum ministre de la justice ne waɗi hen juuɗe mumen Abdoulaye Sy Dage ene waɗa e yaadiɓe mumen par ce que kadi ko équipe ka so wi prospective républicaine c' est une équipe mais ko mbiyata ko ardiɓe ɓe waɗɓe hen ha hunde wawi yaade eɓe mbaɗa feere ha rewɓe vraiment mbawa dañde ko mbiyata ko mbawa heɓde koye mumen par ce que c'est important autonomisation des femmes ene waɗi tan to rewata waɗi ko lawol kamɓe noon koye ngol lawol ɓe goni rewɓe mbaɗama formé peut être nden galano kayitaji hande alhamdulillah wone mabɓe wiyanɓe par ce que koye processus quand on parle de la formalisation ɓe keɓat ɓe kadi goni yilinade donc yoga mabɓe keeɓi par ce que ƴeewi hande nane c'est très important coordonnatrice ko haali ko waɗama formé plus de 5300 femmes et jeunes te ñanden tan après oɗo forum après forum o won kadi woɗɓe waɗaɓe formé rewɓe woɗɓe waɗama formé wadde sen ƴeewi en gala formation mo ganduɗa baɗaɗi daté wiɗɗo 6 mois ɓe formé ala janggo ene wawi finede tan wiye ɓeɗo GIE ene paari ene kawri ɓe gaddane formation ɓe gaddane intrant ɓe mbaɗe formé wadde c'est un planning baɗaɗo décliné so hande so wiyama par exemple GIE Matam GIE ɗiɗi mba GIE tati ene jiiɗi heblede e naggam automatiquement ƴeewete exactement les intrants ƴeewe ko ce qui est nécessaire comme no nane Binta no haalirni e la coordonnatrice ɓen gara rewɓe wawɓe joguiɓe karallagal par exemple ɓene mbawi ummade réseau ummo ara ou bien GIE ummo par exemple nokku goɗɗo
ara waɗa ɓe formé par ce que déjà présent wonko woodi wadde ɗum hankkadi ne natti sattude jarani wiide mboɗo jooɗo 6 mois mi forme ou bien mboɗo jooɗo une année mi forme ala ko selon tan ko besoin si comment le besoin se fait sentir tan yimɓe mbiya minen de hamin cohli rewɓe ɓe ne cohli ou bien kaari ne cohli automatiquement ƴeewete les moyens no mbirumi ni yarlitiɓe ɓe kadi mbaɗi hen juuɗe mumen comme no goowi waɗirde ni formation wawa waɗede vraiment wawa waɗede planifié wawa waɗede donc hande min goni tan ko wiyede komin fuɗɗiɓe min jeehi mais min ngala périodicité ala ene wawi janggo so finama tan wiye ene waɗe formation GIE tel ou GIE tel centre o ne woni disponible kadi vraiment ko mbiyata ko ardiɓe pelle ɓe kadi ne jarliti kadi ene keeɓi kala ko to namda ko wiye ɗum ɗo ne wawi waɗede galle kaari en ɓe jaɓɓoto ɗum kono noon hande alhamdulillah vraiment no centre o dari ko heewi toon ko toon min mbaɗata hay ɗum ɗo ko heewi ko toon waɗa e centre ressource d' incubation ko toon fewna. a jarama seydi Sy mi arta ga e wuuri caggal nde wi oɗon mbawi wadde formé à tout moment beele so tawi formation yonti beele oɗon mbaɗa ɗum médiatisé beele oɗon kaala ɗum ha yimɓe foof tina exemple minen wonɓe to diwan amen Bosoye beele ɓe tina ɓe mbawa arde tawde ko département o foof walla région o foof beele walla taw ko réseau goto tan tinata ɗum. eyyi mi salminima no fewi kadi mi weltima kadi e namdal he kadi waɗi fayida eyyi sinno ko saago amen de kala ɗo cetal woni e réseau wawa tintinede ara yaltinana min ɗum saabu ko hunde nde ganduɗa natti famɗude nden wonno ko wuuro foof formé comme no oɗo Hawa wiri ni wuuro foof ƴette formé mais joni noon alhamdulillah kewendi yimɓe ɓi ne yeehi ha so formation fuɗɗima wiyama formation ne waɗi tan wiyete ko kala toon présidente woni yo ar jokko so formama gasni yaha formoya yimɓe muɗum nde won noon alhamdulillah fof organisama e normal heddi noon ko no mbiruɗa ni Pindi TV kam hankadi nde ko télé mo ganduɗa emin cohli ɗum no fewi saabu ko télé amen ko minen jeeyi sa nani Pindi tan hakkille ma ruttoto koye Fouta saabu leɗɗe kewɗe goni koye Fouta wadde minen nde wiya Pindi nde tan min belti hen no fewi weltare amen kadi hande ne mawni joɗade min kuccodira e Pindi TV wadde hankadi nde so Allahu lamɗo o jaaɓi kala nde min keeɓi ko wayni en occasion baɗodani en mamin ƴeew beele Pindi TV ne ara yaltinana min saabu ko télé mo min jeeyi. jarama seydi Sy namdolam cakkitigal e wiide an ko Binta Fall koye ma garanmi hankkadi ko dekkonoɗen hojomaji kuuɓi namdal cakkitigal jabuɗa hen garen mono foof waɗa konngol mum bayni ko gudden yewtande ha saaha goɗɗo yidde wiide ɗum ɗo oɗen gandi koko ñamete e ko kala ko watte utilisé e nder galle walla ko ñamete ene waɗi date mo haɗata date expiration donc ɗum ɗo date muɗum ko holde haɗata son pieni ɗum ha paari beele ko lebbi 3 walla ko lebbi 6 walla ko hirande. eyyi Sali Dia ene waɗi follere nde ko lebbi 6 kosam ɗam ko une semaine par ce que ade kosam chaque jour ene sohla e nder commune Fulɓe eau de javel o ene yaaha ha 2 ans céréal o mi tottinma de Hawa kanko ɓuuri wawde famde explique ɗum par ce que kanko woni konko woni formatrice o kadi koye domaine makko o koye domaine makko. eyyi Allah jarama on jarama kadi ko mbiyata ko en beltinima vraiment rewɓe par ce que ardade rewɓe weeɓani peut être que domaine am e banggue liggueyam mais ɗo e nder région ko kamɓe tan gardini kam eɓe beela ɓe beltiɓe gardini kam donc kadi ko yettere Allah hande no Binta haalirni tan ko noon par ce que eɗen ƴeewi ɗiɗo produit ji aɗa wawi utilise ɗum 6 mois aɗa wawi utilise ɗum 3 mois mais c'est normé e mbimi c'est normé mais eɗen gandi à chaque moment hay sa soodimo hande tellement woni efficace seeɗa tan ne yona wadde 6 mois sa utilise mo wona komo waylo wona komo bona oɗo produit sen ƴeewi sen mbaɗi respecté les normes aɗa wawi utilise demo 6 mois aɗa wawi utilise demo 6 mois taw o bonani comme no Binta haaliri ni ko besoin ngaji ɗi namdi ɗum sa fewni jonjoni hay sa dañi par exemple 100 litres sa fewni hande so weedi subaka gasat la comment on appelle encore la demande est forte no Binta haaliri ni ko ɗum tan woniri ɗon mais c'est normé chaque produit mo jiiɗa ene waɗi wiye ko mbiyata ko durée de validité e wadde minen vraiment ko par rapport e ko fewnete ko tellement demande o ne woni forte a wawani yettade 2 jours 3 jours hen sa ya yiyat tan taw neɗɗo ne jogui xew muɗum wima ya fendammo par exemple sakuji ɗiɗi
wadde aɗa andi ɗon kam heɓata moftede ha yetto 6 mois mbawi neɗɗo ara boutique tan waɗa commandé par rapport e rewɓe ɓe ganduɗa fuɗɗiɓe ɓoyiɓe ɓe eɓe jokkodiri mbaɗi lokkolo e boutique aji mba e yeeyoɓe wima wannam produit tant de truc donc sa weɗama ɗum a yettata koye durée de validité sa fewni hande 1 semaine ou bien 1 mois tawat ko produit ji ma foof jaari mais c'est normé kala produit mo jiiɗa ene waɗi durée de validité muɗum donc min mbaɗat ɗum respecté kadi rewɓe kadi vraiment selon e format ko mbaɗa formé ko eɓe gandi chaque produit noɓe potiri waɗirde ɗum produit o holko namdi e produit o kadi holko woni date d' expiration mum e holko kadi ko bonnata produit o donc vraiment foof eɓe gandi ɗum eɓe ndeni ɗum. Allah jarama seydi Sy wadde en beltanima Allah en beltanima bandiraɓe en beltanima kadi jaggat noon kabirɗe ɗen gandi son jooɗima ɗo haaluji ndewi lawol image o rewi lawol ko Allah e caméraman meɗen Ibrahima Thiombane o salminama o juurama comme gummidimi guila Dakar ha Fouta no wawi woddude comme paari pour fof sen gummima toon ɗo joni hankkandi en kawri hankkandi e seɓɓitande yewtere men ko dokkoɗen hojomoji kuuɓi garen ga wuuri ba konngol ma mbayni ko garen gudden yewtande ha saaha goɗɗo. eyyi caggal yettude Allah e julde nelaɗo men Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kala ko neɗɗo dañi yo yettu jinnaɓe muɗum kono kadi mboɗo weltoro mboɗo jarno kadi joom gallam sehilam bawɗo tonguitanɗo kam udditanɗo kam dame laabi kala ko mboɗo waɗa e kala ko mboɗo naati e mouvement he ene yaadi hen donc mboɗo yettamo no fewi so ɗum ɓenni gonɗen koye campagne bawɗo goto foof yo tinno hen no fewi darano président de la république darano ɗum ɗoji makko ɗum ɗo voté ji makko ɗi darano ɗum élection ngaji ɗin ɗon darano député ji makko no fewi saabu oɗon gandi kam président ko président yimɓe foof wona président fulɓe tan wona président fulɓe tan wona président heddiɓe tan donc président Afrique foof wadde yimɓe yo daro hen no fewi gotana Benno Bokk Yakar wona ɗum ko mbeɗe salmina mboɗo jarno ɓe ñaldumi ɗo hen guila subaka ha joni ɓe hono Bintoy Fall Hawa Sy vraiment ko yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓe kadi welɓe yaadude e kala e saaha kadi ko kamɓe goni yimɓe ɓe ganduɗa dittoɓe kam fawoye kam e lawol moƴƴol he wadde mboɗo yettaɓe no fewi mbeɗe jarno kadi bureau ngo liggottomi ngo dendagal debbo mo moɗɗo liggoto surtout noon e bureau ngo liggottomi ngo jeeri e waalo jeejigol foof jarnama weltanama assalamu aleykum wa rahmatullah. Allah jarama Seydi Ba Hawa Sy konngol ma mbayni ko eyyi ko adi foof en beltinima dendagal yeeɓiyankoɓe émission o en beltinimama an Salidia debbo moƴƴo tiiɗaɗo pulago en beltinima kadi yimɓeɓe gonduɗen ɗo Binta Fall e Wuuri la coordonnatrice kadi vraiment mi weltinima ɓeɗo rewɓe par ce que wiyede kaari ardo amen weeɓani eɓe mbawi wiyede kaari yo ardo ɓe mbiya ko goɗɗo yiɗen e goɗɗo min jiɗen hayso woni domaine am de compétence hande eɗen gandi gonɗen koye domaine politique gonɗen koye tufde tadde ɓe mbawi wiide ala min jiiɗa kaari ardo kono kamɓe ɓe foof ɓe jaaɓi ɓe mbi banggue formation yomi heedanɓe toon kadi vraiment ɓe dokki kam ko jinmi par ce que min jinmi tan ko karallagal formation wadde mboɗo jarnoɓe mi jarnima kadi vraiment nos leaders maître Malick Sall ministre de la justice garde des sceaux mi jarnimama no fewi mi jarnima Abdoulaye Sy Dage vraiment ko mbeɗa ko jettor kabde jettorto woni fof ɗum jettanmami mon frère an e yaadima par ce que sa limité na juumat somin kaali ɓeɗo tan kamɓe foof eɓe jeeyi hen koye mabɓe saabu ɗum ko yimɓe yiɗɓe walluɓe yiɗɓe développement région de Matam kala ko umminte kadi ɗum wona politique kala ko umminte région de Matam eɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe guila hanki taw hande arani wona politique o addi ɗum kala ko gandanɗa jeunesse Matam mba rewɓe Matam par ce que sa wi développement tan sa haali hadde femme sa haali jeunesse ko toon tawata développement par ce que kamɓe goni yiɗɓe soɓe nangui ɓe gaccata wadde wiide tan en jarnima dendagal nanguɓe hen ɓe foof sa limi a juuman kono yimɓe foof nani hen tawtara kadi min beltinima kadi vraiment yimɓeɓe gonduɗen ɓe staff o kala ko gandanɗa ene moƴƴina golle rewɓe e worɓe sukaɓe foof ene jaa hen jamma e ñalawma kadi on lance un appel vraiment à toute la région de Matam jeunesse o les femmes et toutes les bonnes volontés gotanen président de la république Macky Sall par ce que kadi kanko woni jiɗɗo men kanko woni jiɗanɗo men omo yiiɗi Sénégal enen ummini men tan ko Sénégal ummini men tan ko citoyen ji ɗi wadde gotanen massivement pour o daña vraiment majorité à l'Assemblée. Merci.
sali min calmini min juurimama kadi min beltinimama no feewi Allah jarama on bandiraɓe fuutankoɓe hettoɓe hettitoɓe foof on jarama heɗotoɓe Findi TV min beltima kaddi beltugol Sali Dia min mbawa noon gasnude haala to min jettani leader amen hono maître Malick Sall e mawnira guila men Abdoulaye Sy Dage a jarama Allah jarama Seydi Sy min goppitma tan koye joomum ko yimɓeɓe kaali ko foof koye ma woni sa foɗi Malick addi ɗum e wi yo wallu rewɓe fuutankoɓe mballuɗa ko président Macky Sall ndax président Macky Sall yiiɗi rek ko émergence min ci ko Fouta nane waɗa émergé eywa Allah jarama on jarama mes invités hannde Binta Fall en wonde Hawa Sy en wonde Wuri Ba min ɗo e hannde e nder stade mo Matam e Matam ville wadde en beltinima dendagal département o en beltinima dendagal région e kuuɓal en mbi kadi jaram maître Malick Sall mo ganduɗa kañum woni sababu ɗum fof nde tawno mbi kalmo yettani sababu yettani Allah enen en jetti Allah en jetti partenaire uji men en jetti yeeɓiyankoɓe piinde eɗen mbiya ɓeydo wadde abonné yo partenaire uji ɓeydo arde eɗen jetta Allah kadi eɗen jetta kadi yeeɓiyankoɓe men woni kewɗen windide tawno so tawi cukalel entengel walla muynaɗo ami ha gamru yoodi tan e mbi ko yumma jagge balaɓe ɗe wadde so piinde yettima ha joni ko Allah e moɗon surtout wonɓe caggal leydi ɓe ala ko yewtaɓe sona piinde nenam mo ganduɗa ko nenam ko goggam Gogo Fama Dia nani tan mi heeɓi audio makko kala saaha ko piindi tan o wi kanko yewtamo ko piindi tan o yiiɗi mi salminima juurimama ha Tour de France mi salmini dendagal fansuji mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe piindi on calminama on juurama on beltanama on mbiyama jaam moƴƴere kisara Allah e men kala ko feewi yewtande ko Allah subahanahu wa taala kala kadi ko ngakki hen kono enen wona koye meɗen kono wonano ko ɓurani meɗen eɗen mbiya bandiraɓe rendez vous émission goɗɗo kadi invité goɗɗo jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan dume men Allah jarama on jarama Fakob Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakob Sénégal woni sponsor leader yewtere mon Debbo Africa